weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to saŋelo baali to saŋelo baali to samba yiɗe to l'islamu to lirali to magama to waali jongton to fimbu to kajela zacharia to matam ko on takkusan juula ha e ndera galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ha to galle ceerno samasa to matam ko on takkusan kadi juula ha to galle Serigne Elhaj Malick Sy tiwa woni ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to ɓooji cakkitiɗi tobde ndera leydi he teskama yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen e ndera région de Gorgol ha to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndin omo tawi jillu makko to Tiwawon o tawi toon o fawi toon tufere arwanide ko fati e maade toon hôpital pattam lemiji jaaduɗo e jamanu mo hinde niveau 3 to leydi Mali katibaɗe masina yeddi ha soori ladde wonde kay ko dadiɓe kolliri wonde kamɓe mbeɗi toon janguji mabɓe e jambureɓe ha fodde temedere capantati ɗiɗo civil masino hen pittali men to leydi Côte d'Ivoire ko fodde kene qime ha tonnuji tati ɗi hinde drogue ɗi hinde cocaïne kañum woni ko teeɓa sara kerola hakkude mabɓe e leydi Ghana bisimilla moon e kerki hotondirte joni jamiɗen الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono ba Abdoulaye Julde ko banduma gorko duttiɗo tawateɗo to leydi France ko kañuma yettini ɗo wulago ngo ba Idrissa Julde to Samba Yiɗe ko bandum gorko duttiɗo ba Siraji Julde to leydi France ko bandum gorko duttiɗo ba Murtada Julde to leydi France ko bandum gorko duttiɗo ba Sadio Julde to Samba Yiɗe ko miñuma duttiɗo ba Salamata Julde to Waali Jangton ko miñuma duttiɗo ba Aissata Julde to wuro Ceerno ko miñuma duttiɗo Kadjata Aliou ko ɓi duttiɗo to Lirali Aminata Aliou ko ɓi duttiɗo tawateɗo to l'islamu Hawa Aliou ko ɓi duttiɗo tawateɗo to l'islamu Mariama Aliou ko ɓi duttiɗo tawateɗo to l'islamu Samba Aliou ko ɓi duttiɗo tawateɗo to tabi duttiɗo ko ɓi duttiɗo hono Djibi Aliou to leydi Maroc ko ɓi duttiɗo eɓe denta kamɓe kala eɓe duwono eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ustare bandiɓe debbo hen banggue nene mabɓe hen banggue biyetenoɗo ba Fati Bayel ko aljuma hanki o yalti aduna to l'islamu o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeetati siftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko ba Abdoulaye Julde tawateɗo to leydi France ko miñuma walla mbiyen ko banduma gorko duttiɗo dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en duwanima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala eɗen mbiya yo Allah yurmo yafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina rahmatullahi taala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jaɓɓoɗen gorel teya gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinora ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ala rewam ala effet a wulna ndiyam ha wula jaw ha fasa guitta hen ko jamineɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya an joguiɗo AVC walla jogui cardiaque ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru mo nangata taare caɗele gorago tuƴiɗo ko fiiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru an donkuɗo yaade jama e juma
jokkoyde enɗam ngam koyɗe musoje jokkodir e gorel teyya. an neɗɗo tuƴiɗo so tawi aɗa yara gorel teyya gonata koye foccade ha mbiya liw sa yiiɗi jokkodirde e gorel teyya sa yeehi to site maɓɓe internet mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa sa jangi ma yii toon kala ko gorel teyya safrata so tawi ne yaade maɗa mbaɗa commande mo jiɗɗa kala e nder oɗon site maɓe jaaboma ko ɓuuri yawde. sa yiɗi hebde tongoje gorel teyya so tawi ko to leydi Sénégal gonɗa 00221 77 631 71 68 ɗum koto Touba nototoma ko biteɗo Moustapha Mbacké. so tawi koto Kidira wonɗani leydi Mali galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54. so tawi koto leydi Gabon gonɗa Libreville to jeere Mamboje ko taari ɗum kala Demba Sy mbatta ko 00241 077 12 45 51. so tawi koto États-Unis de Amérique Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gorel teyya kala leydi ndi gonɗa gorel teyya ene ɓuuri battitadema. kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira nogas e joyi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗena jagorgal ali ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañume gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hanki o wonde kay nder waktu no gasanayi cakkitiɗino ɗi ko ujunere temedde tato e yimɓe tato woni holkisanoɓe e nder ɗina holkisa noon hen temedde jeeɗiɗo e nogas e ɗiɗo ko test rapide woni test jawɗo temedde jeetati e capanɗe joyyi e goho heddiɓe ɓe ko test laboratoire e nder ɓen noon tawama e mabɓe nogas en joyi neɗɗo ko fiɗaɓe mborosa covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe jeeɗiɗo kefti cellal men paati galleji mumen hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder leydi he kala e ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe wiyeteɓe cas active wonduɓe mboros coronavirus en nder cuuɗi cafriɗe leydi ndi kala koɓe temedere capanɗe jeegomo e yimɓe nayo so tawi noon ko winditiɓe doggola corona tuggi ko mboros o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere fawi temennayyi e sappo temennayyi e neɗɗo goto so tawi ko heptuɓe e cellal mumen koɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeetato e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e joyo so tawi to noon ko yoɓe pittali men wasɓe pittali men e mboros o ko temedde jeenayi e capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden ka e kisal wuuro Chami e ko taari ɗum kala ɓe teeɓima fedde wuyɓe pattam limire tawa kadi ko feddede yimɓe nayo sagataɓe nayo tampinnoɓe Chami tawa kadi ko dartornoɓe wadde guyka mabɓe ɗon ka hinde mai armé woni braquage mai armé woni tigui kala saaha soɓe janoyta soɓe gujjoyta tawa koɓe jogui petelaji eɓe jogui labɓe e jasiji kala ɓe teɓama noon kadi ene tuuma ko kamɓe mbaɗatno dendagal ko ɓuuri hewde e janguji e nder wuuro Chami kamɓe kadi tumano waɗatnoɓe trafic drogue fedde nde noon koɓe sagataɓe nayo hen ɗiɗo ko hoɓɓe woni tigui wona jeeyaɓe nder leydi he ɓe nangga noon koye saaha tigui ɓe jinno wadde jangu mabɓe yande e galle goto taw ko joom ngaalu investisseur étranger woni koɗo joom ngaalu koɗo tawateɗo e nder wuuro Chami o police noon enquête mum gadanoɓe holliri wonde fedde nde kamɓe wuyɓe nayoɓe kala ɓe ummori koto wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ndi eɗo
oɗo saha joni eɓe tawe tigi e juuɗe dadiɓe siftinde onon wonande ɓe ganda chamine tawe ko wuuro mango tawtengo hakkude Nouakchott e lawol faade Nouadhibou ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni laana ndiwo ka gaddan ka tawi ko nawoɓe ɓen yahoɓe hijjode kay wangoyade suudu kaaba laana mabɓe noon ummima hanki Nouakchott ka yettima to Medina noon hullirama ko rogere arwanide noon fuɗɗino yaade tawa ko juuroyade suudu kaaba nde ɗo rogere noon ko temedde nayo e nogas neɗɗo ko aljuma hanki o ɓe jetti to Medina Dawula Sidi Wula Amara Wultaleb kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe diine e jangde lasli woni ministre de la culture kañum tigui duusiɓe ha to boowal laaɗe diwoje kañum duusiɓe ha to boowal laaɗe diwoje tawtengal to lagal ndan to umtum simo Nouakchott kono kanko jagorgal ngal no holliri tigui wonde hitande hikka nde kamɓe foof e wonde mboros coronavirus laamu ngu darima no doole mum ponnoon beele kay hijjore nde ne waɗa e dow jamma yahawɓe ɓe jaaha e jaam ɓe garta kadi e dow jamma ɓe ƴetti noon kadi beele peeje beele ɓe mbawa wadde hijjore mabɓe dans de très bonne condition ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarmerie halfinaɓe ko fate nden ka e kisala Nouakchott e ko taari ɗum ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima e nde ɓe teeɓima guinenaɓe taw ko guinenaɓe yinnoɓe sappo e goho guinenajo yinnoɓe nadde sappo e tati ko guinenaɓe yinnoɓe nadde e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawa kadi ko natirgol ngol rawani lawol woni ko witele clandestin kamɓe sappo e tati guinenaɓe hollirama tigui ɓe nanga ko dow lawol Ross e nokku to ɓe mbiyata kilométre 100 woni hakkude Ross faade hakkude Nouakchott faade Nouakchott gendarmerie noon holliri enquête mum gadano kay hollirama tigui ko chauffeur chéterna goto taw ko chéterna société ko fate société peono kosam e nder leydi hen ko on chauffeur chéterna noon kañum tigui yinno nannudeɓe e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi tawa ko lawol clandestin woni tigui wona e dow lawol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yen ha to région de Gorgola commission halfinaɓe ko fate rewidade to rewida jayaji ɗe toɓoji caboto e kala saaha nder leydi he ɓe kolliri tigui wonde aljuma hanki o ɓe kolliri tigui wonde nder toɓoji cakkirtoɗe samde nder leydi he ha tenti noon to région de Gorgola teskama yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen hen goto ko nder falde magamo ko jooliɗo goɗɗo noon hollirama tigui kañum yooli ko nder uwed goto on uwed noon ɓene wiye en wi uyedde lebbiyada ene tawe tigui e nder fande to nokku biyeteɗo El Hilla e nder commune mo Melzam e Melzam Taychota ɗum noon tawe nder fande mongel foof noon ko nder région de Gorgola ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena Ali Saleh Diop kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate élevage aljuma hanki o omo taweteno to Kidira en tawete funnague leydi Sénégal o holliri noon laamu ngu nana tijji laamu ngu noon tijji jawɗi kewɗi taw ko jawdi layyeji mbaɗi ndew tigui to poste mo douane tawteɗo to Kidira ɗeɗo balɗe Ali Saleh Diop noon o holliri hikka fodde sappo e tati ujunere layye ko ɓuuri ko ma fodde sappo e tati ujunere layye ma fawo tigui e layyeji nannoɗi ko ɓuuri ɗum ma fawo e layyeji nannoɗi hitande hikka ndi woni plus de 13 000 mouton ma waw ɓeydade e par rapport kay layyeji garnoɗi julde taske rawane e nder wuro Dakar walla nder leydi Sénégal Serigne Mbaye kañum woni chef de poste médecine vétérinaire mo Kidira on e holliri wonde ka yewro saha joni 160 camion taw ko jolluɗi dabeje woni jawɗi layyaji ɗi jolli noon ɗin camion ngaji noon ko ɗi jolni ko foof ne hawra gas jeenayi ujunere e temedde jeenaya damwol woni jawdi layye tacci poste Kidira o naati e nder leydi Sénégal naɓe hewɓe noon Sénégal naɓe noon ene joguino tigui kulhuli hewɓe ene joguino kulhuli hitande hikka nde ko fate ngakkugol layyeji hitande hikka nde e nder leydi Sénégal saabu kayne teskano ko ɓuuri hewde layyeji mabɓe ummortonoɓe koto leydi Sénégal e oɗo saaha ummortonoɓe koto leydi Mali oɗo saaha joni noon leydi Mali woni tigui koya embargo taw ko CEDEAO fawi on embargo ko gueɗe kewɗe camion ngaji e transport kewɗe nattata ummorta ko Mali faade Sénégal walla ummade Sénégal faade Mali ɗum noon eɓe joguino kulhuli ko fati tigui ngakkede layyeji hitande hikka nde
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jande libération ɓe kolliri tigui wonde sappo e goho sagata tawi kadi ko innortoɓe force spéciale de la terreur woni tigui ɓeena tawa kadi ko dartoriɓe wadde tigui bonandeji yinnoɓe duppude e bonnude Dakar walla leydi Sénégal teɓama tawa kadi teɓinoɓe ko dadiɓe wiyeteɓe SI woni sécurité urbaine nanggunoɓe koɓe kamɓe sappo e goho noon ɓen goni Papa Ousmane Seck wondude goɗɗo ne wiye Bouna Ba e goɗɗo ne wiye Madiki Diop wondude e goɗɗo ne wiye Abdoulaye Aziz Niang e goɗɗo ne wiye François Makabou e goɗɗo ene wiye Babacar Dawo e goɗɗo ne wiye Abdoulaye Ndiaye e wondude biteɗo Assane Dramé e goɗɗo ne wiye Mor Gueye e Ibrahima Djidjou wondude Abdoulaye Aziz Niang ɓeɗo sappo e goho kala teɓanoɓe tawa kadi mbiɗen ko force spéciale de terreur woni dartonoɓe yidde bonnude e duppude leydi Sénégal teɓanoɓe kamɓe sappo e goho kala noon hollirama ɓe mbaɗama déféré yesso procureur de la république ɓe nanguira noon ko complot contre l'autorité de l'état e yinnode kadi dillinde e duppude leydi ndi tafɓe fedde nde noon joguitiɓe tawa kadi ko ɓeena jinno tigui tafde pelle e nder ɓen pelle noon ɓe mbawa rokkude ɗumen kaɓirɗe ɓe dokki ɗumen kaɓirɗe ɓe keɓa ɗumen ha timma e kala saaha ɓe mbaɗa janguji mumen e dadiɓe leydi ndi ene mbaɗa tigui janguji mumen e institution ngaji leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ma jaa ha to Tivaouane Macky Sall ko hoorejo gendi Sénégal omo tawe aseta hande o to Tivaouane capital Tijaniya addimo toon noon e oɗo saaha joni o ari tigui e saaha kayma o ari to Tivaouane hawri tigui Tivaouane naɓe ene mawnina ko wiyete centenaire woni duuɓi temedere jaltugol aduna biyetenoɗo Seydi Alhaji Malick Sy addimo toon noon kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi ko fawde tufere arwanide nden tufere noon ko fate mahgol hôpital Patam Lemijo garɗoɗo jaadude e jammanu hôpital mawɗo no fewi mo hinde niveau 3 on hôpital noon Macky Sall holliri so tawi golle makko ɗe gasi o innirte tigui ko hôpital Seydi Alhaji Malick Sy ko aseta hande o tufere arwanide nde fawa golle ɗe noon ha gasa ha laaɓa ha hôpital wawa gollede hawra tigui koye 2023 woni tigui golle ɗe e wiide Macky Sall ko lebbi sappo e jeetati ma golle ɗe foof magol ngol e wadde ɗum équipement foof ma gasa ha laaɓa ha watta gollede woni tigui 18 mois woni lebbi sappo e jeetati ɗum noon ene hawra hitande e lebbi jeegom ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Pikine police mo Dakar ɓe kolliri tigui wonde yitama bébé Aïda bébé jarandogel hitande e duuɓi hitande e feccere guela bébé noon koko wujjanno walla ben koko biftuno guila altine ɓennuɗo to Pikine debbo gujjunoɗo bébé guel kañum e hoore mum o wiyama teeɓe oɗo saaha joni mo tawe juuɗe dadiɓe ma en gartu en kabaru so tawi kay en keeɓi ko ɓuuri hen yaaje ha joni kabaruji men to leydi Sénégal ma en jaa ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé assalamu aleykum to Ghalii Abuu Bah jam hiire moɗon kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ina wayno hande waɗi yontere ko rewɓe Ziguinchor marché Kande marché Tillen marché Bukot yentude e marché Gara Dakar ha yahanma to e marché Escale kala debbo mo jiiɗa ina waɗi tekkere waɗere e jungo muɗum nden journaliste meɗen on namdimo holi sababu oɗon mbaɗa ɓe mbi ma won hande yontere ko maire Ousmane Sonko yano marché Kande ɓe mbimo ɓe jaɓɓorimo ko mbalit ina heewi ɗum noon yo wat feere o aro itta o jaabiɓe konnguɗi musɗi o wiɓe yoɓe gandu mbalito ko kamɓe mbaɗi ɗon ko kamɓe ittata mbalitoɓe ƴeewa ɗo ɓe mbaɗi kanko arani ɗo henna wonde maire itto mbalitaji guila nden noon ɓe nanirani ngol konngol jaam woto fof nana waɗi tekkere woɗere e nder jungo muɗum mbalisaji ɗi ina keewi hande e nder marché ɗi ina wayno Robert Sagna AC ministre AC maire o namda ko ɗeɗo dille gonɗe e nder leydi ndi holno yiiri o wi kanko de o yiiri tan ko laamu ngu jogui hande deeƴale leydi ndi ko laamu ngu so ummanima ɗum ñalawma goto e heure goto ɗum deeƴa ɓe mbimono hande yew askan eɓe jogui hande konngol e leydi he kala koɓe mbi ko ɗum yimɓe mbaɗata o wi so laamu ngu welama ittu ɗum ko ñalawma goto ittata ina wayno yo yimɓe gandu ko laamaɓe laamɓe ɓe ganda ko laamiɓe
yimɓe ɓe tongo e sariyaji leydi ndi soɓe tonguima e sartaji leydi he goto fof wona e respecté hoore muɗum so ronki ɗum so laamu ummani mama ñalawma goto regluma o yoɓe ƴeew hakkude Dia Mamadou e Senghor yoɓe ƴeew hakkude Abdou Diouf e Ablaye Wadda ɗum noon ɗum ɗo ko laamu ngu tan woni hen daranague ɗum e deeƴal ñande dari deeƴe fof ñande hen deeƴat ko ɓuuri yawde e yaccade eɗen gandi gaawi wuro ngo hitande fof mairie jaltuɗo jaltituno 15 million ɓe gasto gaawi ɗi itta mbalito ina wayno oɗo maire no nde o ari nde o wi ko kala koñ yo astano hoore muɗum gaawi muɗum joni noon yimɓe jii ko toɓo ngo fuɗɗi tobde ko galleji ɗi puɗɗima nadde nde wonno gaawi ɗi ko kewɗi mbaliti gastaka ɗum noon hewɓe mbi ko yo ar o toppito maire o toppito nokku o ɓuuri ko woni to e Dakar ene wayno Weltare TV musidɗo moɗo Ahmad Isaqa keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗɗo e Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallah ko walde jaam. Allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi en calmini kadi dendagal hettiyankoɓe Ziga FM kala kabaruji men ɗemgal pulaar seno wimato Ziguinchor koto leydi Mali paɗen aljuma hanki o joguitiɓe mbaɗi jangu mumen e nder commissariat de police wuuro witego Fana to worgo leydi ndi ɓe mbayi hen noon policier goto ɓe barmini kadi policier goɗɗo jangu ngu noon jangu ngu waɗi tigui ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma hanki o garmi gara musto noon waɗi tigui kuri e condi duki kuri e condi duki tigui hakkude dadiɓe ɓe e seɓɓitiɓe ko ma fabotoɓe noon ma koninkoɓe woni tigui renfort taw ko ɓe hinde gendarmerie ɓe hinde militaire kala ma mbawi arde kay e mbadi renfort fabade policier ji ɗi nde ɓen wat boniɓe mbawi yatirde ɓawo ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni laamu leydi Mali ha tengti e fama woni dadiɓe ɓe jofima fiɗende noon fedde seɓɓitinde witende katibade masina wonde kay ko kañumen mbanno jangu ngu ha jangu e nder ha fodde 150 neɗɗo jambour woni civil en mbasino pittali men e nder guure tati e nder hakkude leydi ndi to wuuro witego Dialasugu wondude guure ɗi taweteɗe ko taari takkide ɗum aljuma hanki noon ardiɓe katibade masina noon ɓe jeddi ɗum ha sori ladde e nder communiqué mabɓe noon moɓe ɓayyini e nder catal gotal taw ko site Amérique naɓe on site noon ɓuuri wawde ɓayyinde tigui ko déclaration ngaji ɓen seɓɓitiɓe ɓe jeddi hen katibade masina yeddi hen ha sori ladde wonde kay wona kamɓe mbaɗi nguɗon jangu ɓe kolli noon kamɓe mujahidine en woni tigui combattant ji jeeyaɓe e katibade masina ɗum ɗon yande kay e jambureɓe yoɓo pittali mumen ɗum jeeyaka e méthodologie mabɓe kamɓe noon ɓe kolli tigui wonde ɓe garino e nder gono wuuro e witego e nder wuuro witego Dialasugu ɓe garino e nder gono wuuro addunoɓe toon noon ko yiilade ɓen taw ko civil en yidɓe kay e saaha kala gollodade dadiɓe leydi ndi e rentideɓe kadi jambureɓe kadi nde iwata ha laaɓa ittata kunuɗu men haajuji men kala haaluji men hakkude mabɓe e dadiɓe leydi ndi kamɓe koye dadiɓe ɓe kaɓata wona e civil en ɓe kolliri tigui ɗum addunoɓe nder nden falde kono wona warde jambureɓe ɗum jeeyaka e méthodologie mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri aljuma hanki kikiɗe aljuma hanki o wonde kay ɓe mbaɗino opération mabɓe e nder hakkude leydi ndi to falde Dialasugu ɗum noon ko caggal kayne jangu musngu wanno toon ha kene wona jangu musngu wannongu toon ñande 16 korse gonɗen ndu ha temedere capantati ɗiɗo jambour wasino toon fittaɗi muɗuma ɓe joofi fiɗe noon ha joni ko katibade masina ɓe kolliri noon e nder ɗonon opération ɓe mbaɗi neutralisé ko konngol mabɓe kamɓe dadiɓeɓe neutralisé noon ne wawi wonde nanggude walla yoɓade pittali fodde 60 jihadiste ɓe kolliri hen 50 koye nder Dialasugu hen ɗiɗo koto nokku to wiyete Monduro jeetato heddiɓeɓe koto worgo leydi ndi laamu ngu noon mbiɗen ha joni ni heddi feɗeni jofade feɗen mum katibade masina wonde kañum mbanno ngun jangu katibade masina noon koko yeddi ha sori ladde wonde kay wona kañumen mbaɗi nguɗon jangu kabaruji men ɗemgal pular seno mbima to leydi Mali uddirten kabaruji men koto leydi Côte d'Ivoire to funnangue leydi Côte d'Ivoire sara kerol hakkude mabɓe leydi Ghana koninkoɓe faggudu woni douane mo leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri tigui wonde ɓe tewima kene abbo ha tunuji tati ɗi hinde drogue ɗi hinde cannabis aljuma hanki o ɓe kolliri ko 57 koli
cannabis ɗum woni tigi koɓe teeɓin en noon caggal nde ɓe peesi ɗum ene hawra 2,88 tonnes ɓe teeɓi ɗum noon ko jamma talata ine wiyata alarba ɓennuɗo drogue o noon ummorno tigi koto Gana ñande alkamisa ɓennuɗo holliraɓe koloyi tigi wonde ɓe teeɓinoma 1,75 tonnes taw ko faux médicament ɗum noon ɓe nanngude ɗum koto falde wuro wiyetego Angua Koro sara kerol hakkude mum e leydi Gana siftinde on kadi e lewru avril mayde to ndu duwano hollide ɓe teeɓinoma 2,06 tonnes drogue mo hinde cocaïne to Abidjan ha to San Pedro tawe tigui to sud west leydi ndi ɗum noon ona drogue moɓe nanggunogol toon lawol noon nder mum ene qime ha 41 milliard taw ko franc CFA to weccitama e euro ene hawra 62 millions taw ko haalisa euro ene teska noon e oɗo saaha joni teskama tigui wonde leydi Côte d'Ivoire laatima e oɗo saaha joni transit woni nokku mo drogue ɓo heewi wirtade taw ko feccide ɗon ummorade Amérique latine faade to dongro Europe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeɗa ko ɗum ɗo wonno ko tongude nden kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou Bah so tawi noon koto banggue to tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaga Keɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo min jogo on